Nyalande capanɗe tati e goo kalifaagu Yeesu. haalan min to pawɗa ko mbaɗata ko holmo yamirma ɗum? jabortomi kon ko namnal. Yaya heɓiri yamirore batisgol nde ko yimɓe walla ko Allah? ko jabotoɗen. so en jaabima ko Allah, nden o wi'at en ko waɗi on jaɓano Yahya. so en mbi kadi ko yimɓe ɓe, nden ko ngal ɗo diɗɗal yanata e men wara en. eɓe jenana Yaya ko annabi wonno. min ganda dokkuɗoma nden yamirore. Nden noon min ne mi haalanta on holi jamɓe ɗo mi waɗɗe ɗeɗo gueɗe. Holno Yeesu holliri kalifaagu mum? Holko waɗi Yeesu tindi ngol tindol ngam sifaade balɗe mum battendiɗe? Holko Yeesu halfi e ngurnamam? Hol bange e ngurnamam momi halfinanimo tawa?